alaikum. Annda ko joom wuro ngon maayi ɗon o. Salamu alaikum. O nanaama. Na ko o nanaay. O silminaaki. O silmina. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Toy ne? Ara min ɗo. A, to be a. Fara toy? To, faraneego. Faraneego. Wai a ɗo wuro an jooɗi a annda ko duniya yaadata on ɗo. Ayo, ai, yotte, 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 jonde wala. Na'am. Imo hukki ma to leeso. Wallahi mi ɗo waya an da yake anndi hannde uzuriiji ɗin ɗi ɗuuɗani yam yeeso. Ai hannde jonde wala. A yi'a a annda hannde gomnati ya no wi no waylay ceede, a wondi ɗum habaru ko a wonda? Wallahi mi wonda e habaru. Amma wonda e habaru. Wallahi mi wonda e habaru. A nana, a yi'a. To hannde hori balɗe jowi. Rak korori. On waɗa noye? En maɓɓa jaɓuki ɗe ceede ɗen ɗe gooduɗen jooni. Habaru ga Allah. Habaru. Haba. Laaɗe amin ɗo min jogoy. Ai ceede amin ɗo. Ra goɗɗe ɗo to ceede, to ɗuma. Ceede yiɗin sakito ko. Eh, wayliti ceede. Waylitayɗe. Jooni ɗo ta woodi ceede dole do koccaaɗe jaara banki a ton jaa desa. Wallahi BBC ɓe bayri haala. A BBC? Eh, ɓe bayri haala. Eh, a wayri yokki batir ni. To min ɗo to giɗa. Ai Kenya ɗo luumo gari amin. Mi yaari na'i 10. 10? Mi sooroyi, emi woodi kuuje yeeso am. To. Ai emi woodi ɓangal. Go'o. Emi woodi wartirki suudu. Ɗiɗi. To. Emi woodi kadi hooriki wondu suudu ndun. Tati. Emi yiɗi hijjoyki. Hijjoyki. Daga hijjoyki an emi woodi sakira on ɗo gonɗo ɗuma ɗo makwabcijo am. Mi yiɗi mi yoɓana mo kanko ma o hijjoway. O hijjowa. To ceede ɗon nder suudu mi ma ka nana ɗin. Ceede ni? Haba waya am. To jaɓuɗa ɗe kewti nyande monde. Ceede maɗa garti e kanje e ɗi yaayiiji ƴaɓɓotooɗi huɗum go'o. A waɗan nufi to mi yaarani ɗe jaɓata ɗe? Na jaɓanayɗo mo ceede. Na jaɓayɗo ceede maɗa ɗe lalli on ɗon. Ɗe garti den na en ceede kawai ɗe reho desuɗa. Hanjum giɗa min taski min koccoy ceede amin min jaara e banki to. Ko on rokka min kese ɗen to min desi. Ma en ɗe kewti monde. Ɗe fa lalli, ɗe ba jaɓataake. Kanjum giɗa min koccoy e min e arɗo goɓal min cawoy ceede amin min jaara e banki. Ko ɓe jaɓa ɗe, ko ɓe jaɓa ɗe, ko ɓe jaɓa ɗe. To kese ɗen mburtoke min jehi kawai account min itto, ko min jaha POS. Sabo e non joro ɗen ɗon ceede, ta woodi account ja gattaɗe nder. Ha, wallahi mi wala account. To hoccoy, hoccoy wattan ma ɗe. A andi de ko Ai fijo walla, fijo walla. Ai, inna, kai. Yo i ñoppa asara, ai digga yara. Ai to jooni. E woodi on ngel ɗereyel ngel ɓe mbi'ata teller. A hefti ko? To ɗum waɗi ceede en rokkete ngel, mi waddante ngel heeje desa. Eh, adadi ceede ɗe gaɗuɗa hanjum ɗereyel ngel hollata ma. He gara desa ngel, to ɗe ɓurtoke he iya en jaɓɓonoy ma ceede. Banda na emi yardi e moɗon, ai mi jaɓata mi rokka ɗe ceede wi'a ɗe dilli. To lallai en nodda hulɓe fa. Waddu mi wallitto ma. Ko goɗɗo yewoto. Ko goɗɗo pullo desuɗo ceede. To o yawa o hocca ceede makko. O yara ɗe banki. To o wala account number o rokka mo o yerdi, yarana mo ceede makko. Ko o yaha o majjina ɗe. In fa o saki en maɓɓi ceede makko garta yayi. Ai yaadu amin to ma wi'a.